hira man bandra musibtu bi hedi be ketto be radio Cas-Cas FM 95.9 min gari yitin don kabuj garande en jamma hande o en hawri sappo lewru decembre da gidaaji na gasa tati joni joni ngartina gardi kabruji meden Senegal environnement financement finance verte le Senegal ma waw hebde kadi garantie wayno nyamande umrade bat wadde kibat 2016 milliards francs CFA ñalama kadi kerido taw ko haggi ade ma wat forum mudum wadi ton en men kebe hen eran kadi umrade Senegal ton to kolda wadi accident musa wadi ton hande nebe goto sankima hen wadi gañi be hew kabru chagal leydi men jaha ton to leydi Murtani chagal lebe baye wadde hande ko faare budget to bangi nafoore jangde ato amira arab ini ngarten eto bangi COP 28 bado ton gila ñane 30 novembre faade joni kaftal balli uddar dum koy dande musudu men Ibrahim Dembali jon jiron gartene ja jondi kabruji meden ko conseil de communiqué umara do e lycée mo cibule law be bi wonde elevaji kambe elevaji be bi wonde gila école udri faade nyalaw mo hande be kebani janginobe ha tenktido janginodo bangi histoire et géographie umma bi wonde sallallahu alaihi wasallam do jabi janguma be dartin jangde mabbe ummaade 9h subaka ngam wawde wadde wulangu mabbe faade laamugo so dum be ni ñene talar ni rambe ngani wadde ko greve general be jangara jon jonon gartene jaaji ni kabruji ngaram en garan den ñalawma hande o biiden ko conseil d'administration banque développement africaine woni bat be mbadi wonde wallide senegal leydi senegal biiden ko fodde millionaji didi e chapande jeegom didi 262 milliards 382 millions et 817880 francs CFA ma wonono temen nay millions to banque calis euro dum kadi be bi ko wawde wallide leydi senegal ha joni to banque faggudu e banque faggudu to banque taw kadi ko 2000 ton to leydele tagal leydi to banque jere tagal leydi e ko habdum jani wir hande APS dum bi kadi kambe banque mondiale banque africain de développement ha joni be bi wonde tagal debe kabri o do dum do ko nyane ko e der somme mabbe mo ganda bad tonto États-Unis tonto Dubai e mo ganda taw ko conférence mo Nations Unies wonno gile COP 28 ni banno pudno gile le 30 novembre ha joni no jokki fori gazo nyane sappo di dundu lewru gonden ko ngam wawde wallide Senegal kadi ha wawde rendinde kadi gede keddo banque financement ji mum en e to banque njeltuy ko e ko wawi dañde to banque ngaluuji e ko nandi hen ɓe mbi noon montant o ma aro ha e 5 million euro koko habru ɗum kadi ha joni to banque kamɓe e bad ko ɗum fati ko wawde hollude kadi ha joni ko wawde hollude kadi e tittinde to banque jeccude ngaluuji mabɓe e koɓe jiiɗi kamɓe banque jeccude to banque jeeguli mabɓe ha joni kadi e wawde dandudeɓe eto banque perte ha joni eto banque jeegu e ko nandi hen ɓe mbiɗi maɗum tolo noon e 400 millions d'euros samedi hanki 9 décembre mbi wonde ko ñalawma bad kadi teskat heeɗo mo ganduɗa baɗɗo toon to Podor e tawtorede kadi gouverneur région mo Saint Louis e wonde préfet mo Saint Louis tawi saabino ɗum ko ñalawma o kadi ko yidde wadde tan ñanen hokkude tan inde e teddinirde hono nalanka men mawɗo onon Baba Baydi Mall taw kadi miijo ngo ummorno koye maire mabɓe Mamadou Racine Sy e wondude conseil mairie o foof kadi kadi caggal nde o addi miijo ngo o wi wonde o hollitiɓe wonde eɓe jiiɗi innirde oɗo nokku biyeteɗo boulevard innirde ɗum Baba Baydi Mall kamɓe conseil ji fof kadi ɓe jaade miijo ngo ɓe gotiri ɗum ɗum kadi wonniɓe weltare mawde e kamɓe conseil ji noon eɓe jaadi kadi e miijo ngo no fewi par ce que kadi taskare oɗo Baba Mall kadi ko ɓiɗɗo Podor naajo ko kanko kadi kanko kadi Mamadou Sy o hollitiɓe wonde ɗum ɗo ko waɗaɗo henne ko so teskama to banggue europe e banggue amérique ɗum ɗo ɓuuri wonande teddugal foof tigui rigui manquugal makko ko to banggue sénégal e kadi e banggue makko kanko ha joni o wi e miijo makko kamɓe Podor ma jeeye kadi e leyɗe e jeeye kadi e leydi e wuuro kadi ganduɗa kadi taw ko nalanke muɗum kadi ko nalanke mawɗo nanaɗo kadi on woni Baba Baydi Mall kadi ko nalanke kadi gendi international ko kanko kadi woni neɗɗo kadi goto teskaɗo kadi e nder Podor kadi taw ko nalanke kadi mo ganduɗa dariɗo gana kadi nara dariɗo kadi pinal e nalankagal
ko kanko teska wonde o wadi ka darne makko mawde e tuwi ha joni to bangi nalanka gal ha joni to bangi pulagu kanko odo baba baydi mal o nayi kad pulagu fof e der afrique fof e der aduno kala minan odo ceremony badal wonde jeya kad ko huni budu teskede kadi wadi ko nyame ko saha mo ganda festival de blues kewdo wadi sak hirande fof ton to podor kadi ngol lawol dimbol kadi kanko mamadou racine fiyo kadi on wadi horeji teddugal festival tonto pir khalifa pir on serigne abdou cissé o wadi kadi erango faade dendangal ardi politique en wadobe politique surtout di worbe amde le fol lamu 2024 inde tinro batta hagilay man kadi wawde wadi programme di ganda ka tawade go naftoji leydi ndi taw kadi wona bonnoji kadi image leydi ndi en dorog message mako hajun kadi mo roki kadi umrade kongol kalfinar kongol mako kanko serigne on serigne abdou cissé o hali wonde kadi o minagi kadi kandaji fo de tinro kala en kadi mo en wada hunde fo kadi kala ken golla yo tin hokka programme kadi mo ganda ta ko jubbudo ta mo ganda kadi en way naftude leendi tigrigi e le final mabbe 2024 faadi arde sallallahu alaihi wasallam do jabi kadi kanko ha joni kanko khalifa kadi o arti ha joni e to bangi danle badi hetton ta ko denle kadi dewani lawol surtout yahobe dewa ko en laadi dum ne kadi o wonyaagi hen sugaabe o wi kadi jinnaabe sugaabe kadi tinro baajoto sugaabe e tinno kadi batta gilaabe men kadi eno sariye wiri neddo kadi yo yone tan ko woni leydi mudum ko dum kadi mbere ma baaw yaltude hen e ari tawtere non ceremony odo baddo tono ko odo gammo ko ministre mabbe ko bangue transport aérien woni Mamadou woni Antoine Benko kanko arton tagal ndew kanko kadi o nyaagi khalifa on nyaaganto leydi Sénégal jam e kisal taskaade kadi o do hande aduno on way hewde dillere e way hewde cadele ni e kanko president Macky Sall o wayi kadi joddade emir mo Qatar on Cheikh Tamine Ben Ahmed Tami to kadi wonno jon sababu jonde kadi ko waw yewtude makko e tawtere kadi yimbe Qatar naabe heb ganda taw ko jom galujen e ko habri APS wonno sababu jonde kadi ko babbe baw yewtude kadi ha joni ko bamtara e ko wallarto bangi nawde Senegal yeso ko dum woni kadi ko yili dum woni faandara makko kanko odo Macky Sall dum kadi jonde wadi ko tonto Doha ko yidi kadi ko der formabe jowro wadi nena 21e edition mabbe jowro wadi tonto Doha o so den wonto yi taw Senegal nabe kadi baw yita den koy men baw hebden kadi financement ji moddi kadi baw nawto kadi leydi Senegal yeso dum do fonan habri kadi woni erango leydi Senegal kadi biido gede fof ko ham kadi ko mber kadi ha jonto bangi faggudu leydi Senegal en beedo kadi wawde yarudu yes kadi ha beedo kadi tengtudi kanko Macky Sall kadi ha joni o holli hen kadi mi holli hen kadi yeru mo ganda e Senegal emergent mo wanno o wi fode duubi sappo hande battindidi ko e der ndin baadi kadi be gonno dum wadi Senegal kadi ari ha yebido hebido kadi joni dum wadi o mo micco ha joni kadi be battata hagila mo kadi ha joni e wallide kadi bangi leydi Senegal surtout kadi wawde taabade kadi ko bangi caɗele surtout to bangi taarinde leydi ndi ko dum woni ko sababu kadi ko jeyi joni wadi ton ton duhande en bino hande le 10 décembre ko journée mo ganda international taw ko hakkeji inamaade ko dum woni kadi ko won hikka wala kadi chapan jidde jobi wal won 75e anniversaire ko déclaration universelle o lono wadé dum fudina wadé gile hiran woni temer jenaay chapan jenaay jeetal woni 1948 jonon forum on de wadi de on justifiable emi woni wadon ndedon fedde wirende justifiable a emi un communiqué be badi erango faade leydi Sénégal de tinra kadi ha joni darne mudum e gollal mun kadi e faari hakkeji namade teskade kadi wonde be deewino dum gila ko boy e debbe tinno kadi be jokka dum ha joni e dare kadi teddinde hakkeji namade e hono no wirni kadi e mbay kadi e be tengtina kadi e Sénégal naabe de beedra kadi tinar mun e darne mun ha joni faade de don gede surtout bangen denka e to bangen kisal besmuji mun communiqué kadi wolli kadi faade eran kambe yimbe wadobe dawrugol politique ha tin kadi bangi sugabe e debbe tinro gol fo kadi yetta kadi dimagu e darne mudum tinde kadi e wawde toppiraade kadi no halna halda ni to bangi hakkeji inamaade ha tinti kadi do bangi rende leedele godde taariide hono no Senegal ni e fromo kadi jertini wonde yimbe be kande tinro mbattara hakilaaji men ne feewi e ko faare dedo gede surtout bangi election age presidentiel jogodo wadde 25 février 2024 yo tin hajunto bangi responsabilité mabbe kambe wonbe hen be kambe woni wadobe le politique
ko wayno les candidats di forum wona hajuni kadi holliri kadi wonde wiide yo Senegal naabe tina mbawa dowrade kadi e teskade wonde ha jonne to banki haggeji ade ne mbattata hen haggilaji men kadi surtout election ngaji nana ngara dum no kadi kala ko neddo foti hebde hen foddo jeede hen fo kadi wodoke dimago ma timma kadi wawa jeetrede election ngaji ne fotirni badi non to bangi lural hakkede bangi nomination beedo jiabe e der commission wawa rewida to bangi woteji tiagal de teska wonde commission kambe fedde CDAO be garindo ngam halde der 51e concession mabbe de conseil de médiation mo badano banno gila le 6 décembre de mbi par kambe ina wayno ko be kebe commission ko ina wayno leydi laamu ngu respectani no wirono ni to bangi itudum de teskare wonde wonno be commission be itama kambe sappo didi be itama der commission électorale gila sa o yontani e ko laamu ngu non wiri wonde ko joomen pran itede be non wadi men itede be mbi ko sabu wonde wiri Ousmane Sonko yo yante dogol yimbe jafobe lefo laamu 2025 document non mo senewe baabri wi wonde ko conseil CDAO wi holdira mo wonde ko wajibe ittama ko adi election ngaji presidentiel di teski dum wadi itte non ko wonde ko mandat mabbe ko timmi fonno wonde ko lebbi jeegom ko adi wore ni wonde ko timmi lako dum wadi be ittede fawade article 1 article 2 hay gor wawa changer taw woni election ngaji jontan taw 6 mois di wadan taw e fawade article 3 o kañum kadi ko dum woni ko haali wi wonde ko yimbe fotani ittede tawde woni wayla tawde woni wote yimbe nan taw ko adi tiagal 6 mois di dum wadi non kambe conseillobe kambe kolliri wonde ko odo beedo ittabe do enbe itta ko gila fin novembre wadi men itte non wonde ko mandat men gasi ha laabi ko dum men addan men ittede ko dum tagi Senegal ne kañum wawde dowrade article 2 o e 3 o wawri itude beedo be ganda ko dum woni ko habri kadi ko be kabri dum to bangi CDAO wana waylude wala wana jam fare ko dum wadi be wadde dum ko dum woni kadi ko tenktin dum wono odo ministre des affaires étrangères Senegal ganda e der somme mabbe 51e session mo banno taw ko bangi médiation sécurité au niveau du ministériel o hajune présidentiel 2024 woni cap 2024 prépare ben na keble kadi bi wonde ko ma keb polgu gila ñane premier jour wonde fawade ndebe timmini parrainage mabbe woni won la coalition aline président 2024 be ñi mbawi déposer dossier mabbe élection présidentielle 2024 24 be bi wonde ko be kebi kala ko fori hebede be ko be kebi kadi hawlare umrade kanko coordinateur aline coordinateur oui ko la coalition aline président 2024 wayi hebde kala ken fonno sohlude ken fonno hebede be bayi kadi assurede wonde kambe mabbe keb polgu gilnyane nogas nay ne tagal kikido mabbe keb deja victoire mabbe kambe un kadi habdu ko kanko Babacar Gueye mo ganda kanko woni coordinateur manda Aliou président cap 2024 kambe fo non jiaɓe e gardi ngu caggal nde ɓe jokkodiri hanke e jeyandiyankoɓe ɓe kolliti wonde ko gueɗe mabɓe fo timmi déjà eɓe gandi maɓe keb polgu ñane le 24 nde kikiɗe saabu ɓe mbaɗi kene fota waɗede foof hayde bangue parrainage mabɓe ɓe keeɓi hen kene ɓe punno hebde fo gila e nder région ngaji tan jeeɗi ɓe mbawi timmide ɓe déposi ka 30 millions francs CFA mabɓe e nono wirononi toon to CDS e ko adra kala e nder hirande kala e nder ko adra kambe yimbe jiaɓe toon to pikini eɓe kewi hawrude toon dokkodira aadi hawrude cehe ngam wawde fittude cehe mabɓe hikko noon nde ɓe jehi toon ngam wawde kadi wadde ɗum ɓe kolliride bangue laamu wonde yo tina wat feere jokkitanaɓe cehe goɗɗe ɗe ɓe fayano gonnoɗe e mahedde ɗe saabu teskade wonde cehe ɗe ɓe gon joni ɗe ɗe kewi ha ɓurti kadi yanti hen ne heewa huuɗo no fewi ko ɗum noon adduno saba mabɓe arde toon bandiraɓe heɓe ne jiiɗi arde yiide juurade kadi maɓe mumen kono donka dañde no jiiri ɗumen ni ɗum en ñaagui laamu gunde tino kadi jokkita ko bangue mahtele maadi ceheɗe gonnoɗe accident mus noon waɗi hande toon to région Kolda taw kadi ɓuuri wadde kadi tigui rigui ko hakkude mairie mo Patim e mairie mo Dabo waɗi noon ko mayɗo goto waɗi kadi gañiɓe hewɓe waɗima yimɓe sappo gañiɓe hen accident o noon ɓe mbi woni sababu muɗum
ko ponoma ko goro 5 tari ko dum adani accident wadde dañi hen goro may en yimbe sappo ganyima ko car mo ganda dogo wori ta tol kolda dañi wadde accident o bien don gañi be non be bayi jette do men amma tonto hôpital régional mo kolda jondi non gartin kabru tagalle kabruji tagalle kabru tagalle di gartin jondi to bangi murtani na wayno commission bangi ngalu jodi ma hande assemblée mo national ngam wawde diawde yewtude ko faari affaire ngalu surtout budget 2024 on to bangi kalfinado jangde e gardi gono ko mustapha sidou hamoud ko on wonno président commission be mbaye yewtude hen ton e to bangi budget o to bangi système éducatif o 2024 et finalement be kawri be nandiri wonde yeso kanko jangine o kanko ministère o Mokhtar Wouldahi be mbaye hawrude e budget makko ma wonay un montant de 8,693,030,882 emiri ko dum woni ko warna hikka e budget makko 2024 kanko kalfinar jang sen jey ton to Niger ko hande 10 décembre to capitale Abuja ene wayno leydele jiaade CDA won dentiron hande ha joni gam yidi kadi e be tengtina ha joni bitene de be jogino faade leydi Niger tagal kudata barno tono ton to Gaza ko tagal médiation mawdo mo ganda ko leydi Qatar wadano hakkunde Israel e Palestine ha dum rewi ha be bawi danje dartin gol jeeli gila e lewru mayndo ndu gila nene gol décembre non jeeli bamti kono der dartin gol gol be bawi wadde gostondiral hakkunde nanganobe ton to bangé Israel e kambe Palestine be be gostondiri jagge mabbe kono ha joni dum dum no jokki gila nene 1er décembre nenon hande onon ko leydi Amérique mo ganda ko leydi burndi jagganode Israel kanyum hande wadi veto mudum ne nyaago wonde de jeedi mbawar dartine ton kanko president COP 28 Sultan Al Jaber kanko habri wonde hande kikiide wonde ko be gone dum ko ene yaari yeso kono non en debi lelde no feewi o rentini kadi o jertini kadi leydel de fof kambe ha surtout kambe ardibe leydel de debi tindro kadi e mbawde jokkude darne mabbe e mbawde jokkude golle mabbe ha kadi ko be badal ko beedo yaarude yeso teskama non edum yah ko non ne leeli seeda o wi non e calendrier makko mo jogor wadede ñane mardi so ñane hen wonde sommet o gasorande maw gaaw kadi ko jokkude hen ko he ko mo yidi haal o mo ñagi non bandira be tin rom batta hagilaaji man kambe le ardi be leedel de de gorom fokol wadal ardinte intérêt mum général waasa ardinte intérêt mum tan kañum hore mudum o ko dum won ko yidi kadi kambe ardi be leedel be batta hagilaaji bandira musibe teddu jonjo non gartande bangi cheftal balle Ibrahim Dembali jorjoram en garte cheftal balli e dande Ibrahim Dembali jam heri Amadou jam heri Ibrahim ay kabruji men cheftal balli pour doto den ko phase départementale dum do mo podor e no phase ji nganda be podoto fudoto ko nyande nogas na e lewru décembre tande ujunaji didi nogas tati e wayno ko AC Bambara jude tay AC donc lugue torobe dum ko nyande nogas e joyi lewru décembre après ñande nogas e jeegom AS Leswuro jude tay AS Jabal lidube dum non AS Bambaro e AS Leswuro dido ko équipage didi di jaako do nokku men do Madina Ndiaye yo kanji mbadal en représenter to Podor dum non en jeewo so en doono be mbere be dañe moje fartange moje be dañe victoire dum non sen gumme dum payten koto championnat ligue 1 mo Senegal en wayno ligue 1 mo Senegal jouer samedi dimanche en wayno hanki samedi hanki jamono mo fatigue na jouda no Dakar Sacre Cœur be mbadi ko 0 bi partout Tengej FC fi IS Gore 2-0 Casasport e Jaraf jouda no Jaraf tay be ton fibe 2-1 AS Pikine fi Sonacos 1-0 IS Wakam fi Guedjaway FC 2-0 Generation Foot e Linger de Saint-Louis mbadi 0 bi partout Stade de Bourg et Jambar FC mbadi 1-0 partout donc classement ko ni le Tengej FC na yaray 10 points 15 points donc Cameroun premier Jaraf et Dakar Sacre Cœur yaray ko 13 points AS Pikine woni 4e Linger woni 5e son jehi to le tableau to donc 13e ko 11e ko IS Gore 12 11e IS Gore na yaray 7 points
12e Stade Mbourne yara 6 points, 13e Jambar FC yara 6 points, 14e donc équipe Tchakidilo woni Casa Sport kambe be jarata ko 2 points. Lu mo no kablu ji mento der lay diwen gayne sen gumel ho pay tan koto France tan ko championnat France en wayle odo saha Marseille joueur der championnat France Lorient en jabbo Marseille donc ben jarata koy 75e minute donc Lorient dañi didi Marseille dañi nay 4 buts donc à 2 en faveur de Marseille hande Nice en joue dans noy Reims Nice fi Reims 2 buts à 1 Clermont en joue dans noy Lille ben badi 0 buts partout Strasbourg fi Le Havre 2 buts à 1 Metz et Brest tay Marseille terrain mo fi dum 1 but à 0 Lyon fi Toulouse 3 buts à 0 donc Bertrand Payton koto championnat mo Angleterre hande le joue dans donc Luton Town joue dans Manchester City fi 2 buts à 1 Fulham le joue dans West Ham Fulham fi West Ham 5 buts à 0 Everton le joue dans Chelsea donc Everton fi Chelsea 2 buts à 0 Tottenham fi Newcastle 4 buts à 1 donc c'est le gouvernement Payton koto Lady Allemagne no wayno marsuji di hanki di pundima gila aljuma donc ko nidi lelori hande ko Cologne e Mainz le joue dans donc be jara ko 0-0 Stuttgart et Leverkusen hande badi match nul 1 but partout marsuji keddi di kam di en kalindo men hanki donc en diodi hande donc benen payne Liga Espagnole donc championnat mo Espagne hande Barcelone et le joue e Girona donc Barcelone donc e be jara 61e minute Barcelone ne yare 1 Girona ne yare 2 buts donc à 1 donc en faveur de Girona dañi 2 Villarreal et Zidane et Real Sociedad du hanki wono Real Sociedad fi nove 3 buts à 1 Atletico de Madrid kanyum ko hande joude Almeria be puis Almeria Atletico Madrid fi Almeria 2 buts à 1 Cadix et Osasuna le joude nombre diko 1 but partout Granada et Athletic Bilbao le joude non Athletic Bilbao hebi 1 but donc Marcelo ko dartina donc on gasani taw ngum tan payten koto Italie donc gaynerten hande Bologne en joude no Salernitana ne jabotono Bologne tay be terrain mabbe fi be 2 buts à 1 Monza en jabotono Genoa Monza fi be 1 but à 0 hanki Inter fi Udinese 4 buts à 1 hande Frosinone et Torino badi 0 buts partout dum wonno kabruji men cheftal bali Amour Sall dama jonjono gartini kabruji meden bien tonto Senegal ko environnement et financement finance verte le Senegal ma hebi hen garantie fod ma wari hen crédit fod 260 milliards de francs CFA umura de banque africaine de développement journée internationale des droits de l'homme woni hagge inamaade justiable adresse wadi era ngo faade leydi Senegal kolda accident musu waton wadi maydo gore gagni be hew chagal leydi plus de 8 milliards fois de 8 milliards mon ministère de l'éducation nationale mon lady Moutani way hebde pour éduquer pour budget 2024 pour faire jangde tonto émirat arabe uni ko COP 28 sultan aljaber wadi kongol fader dendangal aldibe leele cheftal balli wonno koy dande musulmon ibrahim dembali non bandira musulmon aljaram ketgol ko di kabo ngaral nan jamma hande